ومن الجبال نعم علك لودي إكاد جدد داب نعم بيد دليل نعم علك لودي كاد إكاد وودي مجي لبي لابي نعم تو لابي دي كو دنيجي تل وحمر وودي كدي معنا هاجوني نعم كاد وودي لبي لابي نعم تو لابي دي كو بودي تشوي نعم مختلف إلى نور دير alwanu ha badiji mun ni ko danwudi tal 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 ni ko danwudi seeda ni bana danwudi tal ni ko gojjudi coy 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 ni ko gojjudi ni bana bodeji coy coy tal taw alwanu ha ni nurundiri gojju gongol ni burundiri wala danwu gongol ni burundiri ya kaaj na gharabi je qur'an hali dum do sifima dum laabi allah ne wade kaaj judadul laabi biidun daneji laabi daneji tal hayre ne jogo couleur allah wade majji laawol tan kom no laawol fodde laabi dewgo auto wala laabi dewdi tan ni jaaji njiya taw dum ko lappol tan danawol tal tal to koy hayre seyi taw hayre ne couleur god hayre de do jogo couleur god allah kene seeka hen laawol taw ko bodowol choy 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 Allah kadi wada kadi maana haire taw maana haaju seeke lawol taw ko balawol kurum kurum taw ko haire ne bolde Allah kadi wada kaaje taw wada lappol bodowol lappol maana haaju ni balawol e lappol danawol takadi renda taw ko haire ji couleur god ndende Allah haali dum de ne laadum en Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni ko makka on o woni nok makka ko nokkuji badde kaaje kono dum din sifaaji ngala makka ngala e diwan makka dendangal aduno dum yiya dum yiatan dum ne ko joni yita ko deb ko bangé janubu sharqi min as-sir ko bangé sid est to leydi sin to dum yita den kaaje ko ledde mukino e mun ledde de keli jari ko joni no kaaje de bil kunoroji jita e mun haire tan ne dari lawol ne semori no tan ummi do haire ha telli leste ko lawol danwol tal wala lawol bodwol cey wala lawol balawol kurum no Allah waddir dido kunoraji di tan kadi goni ton ne laado meeda yaboyde leydi sin yahani ton be Allah haali dum de tagorde andanu ko joni do gonde qarnul asrir ma qarnul asrir qarnul wahid wa isrur 21eme siecle ko joni satelikaaji mbaabi yitudum koygal neddo waawi fawde dum koygal bani adam waawi fawade mun yitra waawi fawade mun Allah haali dum godal mun e dow leydi gila ko buri duubi ujunere temene koy joni dido duubi ko buraade duubi sappo bani adam fa yitra mun ay Allah haali dum on sa dum ala leydi makka dum ala don kaaje badde judadun biid lappol laawol denwol ala don kaaje badde jomaana hajun humru laabi badde lappi bodeji ala don gharabibu suud kaaje badde maana lappi baleji ngala e leydi makka ngala hay hijaz leydi hijaz de fof dendangal jaziratul arabiyya peninsula arab pop ala hen dum tawa e do aduna tan koto janubu sharqiyya min ardissin koto bangge maana ha joni bangge rew bangge worgo to funnaage leydi sin to tawta dum ne ko wanaano nokku kodonodo ko nokku maana badanodo ledde mawde joni e baylo gol ko wete baylo gol jamaanu ko den ledde may waawi yiteede filma koygal bani adama yidu ya haare tan gila dow mayre halas taw ko lappol lawol tan singen fodde lawoni takkol fof balawol kuru haire da gila do halas lappol lawol wala haire da ko werturindi non lappol bodowol cey wala lappol danowol tal wala lappol balowol kurum jia goto fo heedi bangi wala haire wonde ka taadi lappi tati fo ne rendidi dum e mun ay de pade de Allah wadi halani dum tagore de halani dum windere de on don sa nelado jimo yani hen nelado yitere mun faakien Allah halni mun yitere bani adam kadi on sa kumpitaaki dum ko ma 21eme siecle hande gonden do ciagal duubi ujunere temen de nelado hala nanodu ko den bani adam waawi fawde yitere mun ay ay qur'an qur'an hala mun gasata fenje ila yawmil qiyamah نعم نعم نعم